Bandiraɓe tedduɓe bisimilla moɗon e dow hello meɗen YouTube woni Pular TV. Bisimilla moɗon mbaɗe abonné mbaɗon partager kadi mbaɗon aimé vidéo ji meɗen garoji ɗo enam dow oɗo hello YouTube hono Pular TV. Sikala ɗo e nder leydi Sénégal ɗo gandi wonani taw ko on ɗo bide hon Usman Sonko taw ko lundiɗo wonani taw ko laamu ngu taw ko joom landa on ɗo lundiɗo laamu. E oɗo sanga mo gonɗe mo e garda vi toon to leydi Sénégal ha tengti Dakar lamorgo leydi Sénégal wonani ɗinɗon kabaruji kemno holla wonani oɗo sango fuɗɗima taw ko gueddere ñamde hono ko wiyete ko grève de la faim o waɗi ɗum toon to oɗo sama woni taw ko toon to garda vi mo woni e muɗum ɓoyani ko kadi dañi kabaru wonani taw ko RFI fulfulde holli wonani oɗo sanga mo gonɗe taw ko landa Usman Sonko no mbiyete ko Pastef fusaama e oɗo sanga ene wayno tan landa ka natti wadde hanti toon to leydi Sénégal wonani so tawi kabaruji dañƴi en ɗi ɗum noon eɗen gandi kam oɗo sama gonɗen sukaɓe hewɓe jalti e nder beddaji ha tengti toon to leydi Sénégal wadde seppoji yoga e nokkuji ni puɗɗima duppeta tengti dow laabi ɗi ñagoɗen tan nder leydi meɗen Sénégal nde jaam aran tawno eɗen gandi kala ko wona jaam ɓuuri ɗum wonani ni oɗo sanga mo gonɗen nder Afrique ha tengti banggue hirnague Afrique heewi caɗele toon to battaji taw ko dawrugol politique ɗum no wadde ndemtoɗen beele mbasa addude caɗele hakkude koye meɗen e tawno eɗen gandi ko enen goni gotum enen ɓiɓɓe leydi Sénégal ɓiɓɓe leydi Mali Mauritanie Gambie Guinée Burkina ha toon to Niger enen kala koyen gotum caloɗen haare landaji nder koye meɗen dentoɗen noon onan ɗiɗi taw ko haare landaji tawno oɗo sanga sen teskima wonani so tawi ɗum waɗi nder Afrique mayata hen tan ko miskine tan daña caɗele ɓen ɗon taw koɓe kaɓantoɗen ɓe ala ɓe fof daño caɗele ɗum ɗon kam e oɗo sanga kabaru jawɗum dañen toon to leydi Sénégal wonde landa hono Usman Sonko mbiyete kono Pastef oɗo sanga kam fusama beele hol yiyande moɗon gadde ɗum e commentaire uji he kadi oɗo ñaga mbatton abonné mbaɗon partage onani taw ko sen YouTube o.